deftere Jimi Das needi e neɗɗagal. Tumbutore goo Jimi tindi imre golle mbaali paraje. Yurmende Allah e babam piran ɗumi ngol ɗo purol golle mbaali paraje. Paraje firti koɗo remete maaro denda ɗo noon woto wi ene waaro saka bewde e ko jeya heɓa hen ene geewo wono ɗo ko lembele jeewo. Ɓe mbaɗi paraje maɓɓe e sara beeli on dumuna tawi toɓo ngo leeli waɗi kikiiɗe tawi hen goto ne hirndi on kikiiɗe asamano o ƴiwni o yehi o ɗoofi parawol nawli ko o lori to makko hoyni joomi ko o wisotoɓi tan momtat lofu makko lofu teppa makko faade ngesa makko. Ay ko soyni ƴiwonde tan dogi moomi jaañe ille jeyɗo toɓo kadi laami baañe. ɗum ko nde reeru waɗi yidde ne haɗa yiide ko ɗum addi guyka gujjo no jari fiide kadi o woni duwade beele Allah ne walla aydi lumbotoɗo wiyata ko Allah norone ko Allah. Nden o hoti to ɓaani caggal nde ɗayre ha jamma jengi o wonde fayre saha kala nde asaman o ungi wiya tawi o asaman koko ɗungi golle mbaali paraje. ɗum kam ene weeta so o lamdama o wonay fuynude omo mewta. nden noon gacce kewɗe ene mbaradimo ɓernde jiida eɗo gacce ɓeydata gurdam hande. gacce ɗe keɓimo o finiri o sellani nawli ko dawi tawi ɗum fewani wonti ko maslahaji puynali e mocce kono tawi ɗum anima ha wonti gacce ko gujo mala woni kala ko noon kewɗen wiide ko joom halal ɓuri kadi wonta biriɗe. Imrende winda kunuwa ujunare e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeegom ene teddiniro ɗo henna fedde yiɗɓe annabi to Seno Palil fedde hakkunde cosaan e ɓosaan fedde yiɗɓe Das fedde Dajaba